محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray bi idnillahi subhanahu wa ta'ala, yen wokku Allah subhanahu wa ta'ala o muuyi o duŋi e nde fottande meɗen ɗo. Haray ustaadiiɓe meɗen ɓen, mawdu'u mo ɓe yoɓani en on, yeru wo ko Allah subhanahu wa ta'ala o muuyi o duŋi, eɗen tori Allahu yo Allahu hawrindin ɓe e ko ɓe woni e nder ko ɓe woni e makande en kon, ko Allah subhanahu wa ta'ala o yiɗi o yarli, wondude e ñemkingol sunna Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Haray mawdu mo ɓe yomani en on hannde, ko mawdu fii ɗaɓɓugol aljanna, ko honno aljanna on wawata heɓorde. Haray ko ɗum woni mawdu on, o alda e juutingol yewtere, hiɗen watta microphone on e sooke maɓɓe. Hiɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allahu wonu ballo meɗen, o reena en immorde e gantan jiibuli kadi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، عدو للظالمين. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا. إخواني وأخواتي، آبائي وأمهاتي، أساتذتي ومشايخي، أوجه إليكم أطيب التحية وأزكى السلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله، كما قدم بمعنى أستاذنا وإمامنا، الموضوع بإذن الله تعالى بمشيئته وبعونه في هذه المكان المبارك يدور حول هذه الجنة. إن شاء الله، en yetti Allah, o ɗo giɗo gomɗinɓe ɓen, gaño tooñooɓe ɓen. En yetti Allah, taguɗo kala huunde yilti, o fewni nde ko honno nde gasata wuurirde. O holli linngil ngil ka nder ndiyam ngil wuurata, o holli ngil no ngil wuurirta ton, no ngil renndirta e ɓeyngu maggil, no ngil jibinirta. O tagi sonndu ndun, o fewni ndu, o anndini ndu ka weeyo e ka hoore leɗɗe ndu wuurata, o anndini ndu no ndu ñaamirta. O tagi Ibnu Aadama on, o fewni mo, o anndini mo ka hoore njorndi o gasata wuurude, wonaa ka weeyo, wonaa ka nder ndiyam. O anndini mo no o ñaamirta, e no o resirta, e no o ɗaanorta, e no o fowtorta, e no o ɗaɓɓirta nguure, e no o ɗaɓɓirta aljanna. En seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko Allah tabaaraka wa taala. En seeditike kadi Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ko jiyaaɗo Allah, ko o Nelaaɗo Allah. Haray si tawi ɗum feƴƴii, musiɓɓe an tooliiɓe ɗo, o ɗo mawdu'u meɗen wonɗo wonde wayritorde e ngol ɗo laawol, e nde ɗo nokkuure 17th Street ɗo, ka juulirde meɗen teddunde ɗo, ka central meɗen ɗo, e nder Monrovia ɗo. Muhadara men wonɗo wayritoreede e ngol ɗo laawol, no karamokooɓe meɗen ɓen ɓanginiri ni, ko no yiiloo e fii oo ɗo aljanna. Enndi Allah tabaaraka wa taala no wi'en ka Alqur'aana, "Saabiqu ila maghfiratin." Adondiree, faade e ɗaɓɓugol yaafiye ka Allah. Wa jannatin, aɗondire kadi e ɗaɓɓugol aljanna. Mo anndanɗaa hoore ma arduha samawatu wal ard. Aljanna mo anndanɗaa hoore ma largeur makko on, wonaa longueur, wonaa hauteur. Largeur makko on ino fota e leyɗeele ɗen e kammuuli ɗin. Haray toɓɓere men nden, inchallahu, ko e fii oo ɗoo aljanna no ɗaɓɓirtee, no heɓorta. Hara naa juulugol tun haa gayna, maa waɗugol dewal tun haa gayna, wi'a yo naadu en, yo Allah naadu en aljanna. Ko honno o heɓorta? Ko ɗum wonata toɓɓere nde suɓiɗen nden e oo ɗoo bayaana men wonɗo wayritorde e ngol laawol ɗoo. Haray non, oo ɗoo aljanna wota gooto waɗu e ɗiɗi, aljanna on ko yeeyeteeɗo fes. Aljanna on wonaa ɗo okkitireede. Kala waɗuɗo ka haqqille mum, yo mi jooɗo, ɓaa Allah ko moƴƴo, o okkay lan aljanna, o hayliiɗaani ngal. Aljanna wonaa ɗo luweede. Kala wiiɗo, yo mi ɗaɓɓu mbuuɗi, mi luwoyay ton appartement, o hayliiɗaani ngal. Kala miijiiɗo, aljanna on ko luɓeteeɗo, hay haata. Ɓee ɗoo fow, haray ɓe tuɗii heltuɗan. Aljanna ko yeeyetee ɗum. Allah tabaraka wa taala no déclare ka Alqur'aana o yeeyay woni, himo déclare ka Tawrata o yeeyay woni, himo déclare ka Injiila o yeeyay woni. Kala sooduɗo appartement ko ɗum o tawoyta, sooduɗo villa ko ɗum o tawoyta, sooduɗo chambre gooto ko ɗum woni ko o tawoyta. Kono non hoore ko aljanna yeeyetee kon, kadi, bi maana a maraa mbuuɗi marɗi kadi coggu aljanna. Mettiti haa yewtere ko min wolde kon. Kono non bere koy mbuukoy koy jogiɗaa ɗon ko koy ƴettataa jonnaa Allah o jaɓa. A maraa coggu aljanna. A maraa ganndal fii aljanna. A maraa wakkilaare fii aljanna. Bal ko yaa wakkilo bere maa on. Haray aljanna on ko yeeyeteeɗo, o luɓetaake, o okketaake, o luwintaake. Aljanna on kadi no satti pirii kadi e hoore ɗum o welaa meemude. Si min non Abdullahi Kala mi jooɗike yeeso micro ɗo, mi wi'i aljanna ko ko yeeyetee, bee mi adda dalil ɗum. Si mi jooɗike yeeso mon ka micro ɗo, fii tun ventilateur no wifude lan, mi wi'i aljanna no satti pirii, bee tun mi adda dalil ɗum. Hara ko Alqur'aana e Sunna. Seedee dalil o ɗo aljanna ko yeeyeteeɗo, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili fi surati Tawba. Allah hino yewta en ka Alqur'aanaare makko, ka suuratuwol jeenayaɓol, hella aaya 111, wonde, "Inna Allaha ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna." Ah, ko honno? "Yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtulun wa yuqtalun." Ah, ɗum ko hombo fodi ɗum? "Wa'dan alayhi haqqa." Ene, Allah ko mofte amen ɗen tun soodata aljanna, ene yeeyugol aljanna ko fewndo amen fuɗɗitaa, ko fewndo amen kereyaa. Hari law a okkay no woni, ko menen mofte Nelaaɗo fuɗɗiɗaa yeeyide, o wii fi Tawrati wal Injil wal Qur'an. Hiihi Allah, est-ce que si men ƴettii non ɗee jawle amen, e ɗii wonkiiji amen, men jonnii ma a firtataa ko halduɗen kon? "Wa'dan alayhi haqqan fi Tawrati wal Injili wal Qur'an." Est-ce que Allah hara a hunnay ɗum ɗon? E, "Wa man awfa bi ahdihi min Allah." Ɓee ɗoo gomɗinɓe non, ɓe oo ɗoo aaya jippii tawnde mum, ɓe jaɓii ɗum kaa ɓe jaɓaali, ɓe jaɓii seedee, ɓe jaɓii, "Fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bih." "Fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bih. Dhalika huwa al-fawzul azim." Allah tabaraka wa ta'ala o yeetike en ka Alqur'aana e suura 9, wonde manna mi gollii aljanna dey, mi moƴƴinii aljanna dey, kono noon mi alaa okkude, kono noon mi alaa luɓude, mi yeeya jooni. O wi'i, Alla yeeyi, o soodi e junngo gomɗinɓe ɓen aljanna on. Ko honɗum e honɗum ittetee aljanna heɓoo? Anfusahum wa amwalahum. Ɓe ittii wonkiiji maɓɓe ɗin e jawle maɓɓe ɗen, ɓe finansi fii yo ɓe heɓu aljanna. Jooɗiiɗo woo miijii ko nguddan e toragol e weeɓitagol e walliteede. Ko non o wuurirta haa o heɓa aljanna, o tardii, o haylii ɗaaningal. Aljanna on ko laabudda ittaa kin ɗon wonkii maaɗa bajji, ittaa ɗii ɗon mbuuɗi maaɗa welɗi, muusuɗi, ɗi wonɗaa taaraade, si tawii ko yaa waawu mo heɓude. Oo ɗoo non aljanna, ɓaawo en addii dalil wonde jaka ko yeeyeteeɗo, hay gooto e enen tooliiɓe ɗoo ɓe maraa yeddirgal jaka. Fii ɓay faamiraano nii, ɓay ko aaya Alqur'aana adduɗen, en anndii jaa o yeeyay woni. Oo non aljanna o sattay. Dalil o sattay, en adday ka sunna, bal en adday tawo ka aqliya. Hara ka haqqille men tun pansuɗen. Ko wonaa aaya Alqur'aana ɗaɓɓituɗen, maa hadiise adduɗen, en annday wonde aljanna hoyataa, welataa fii. Allah tabaaraka wa ta'ala, ko o tagiri junngo makko ngon woo e nder piiji ko o tagi kon ko piiji ɗiɗi. Ko iditi kon, yaqulu lahu idha arada bi shay'in an yaqula lahu kun fayakunu. Ɗin piiji ɗiɗi kadi haani ko kun fayakunu, kono ɗin ɗon o moƴƴiniri ɗi juuɗe makko ɗen. Wa minhuma, no jeyaa e majji kanji ɗiɗi oo ɗoo aljanna. Ɗum ɗon tun holli en dalil aljanna meemotaa ko welataa fii. Si en yeetaama ɗee ɗoo galle, patron on, ingénieur ɓe ɓen fof ko portooɓe, maçon ɓe ɓen fof ko portooɓe, menuisier fof, plomberie, électricien, carreleur, bal ouvrier fof ko portooɓe. Ɗee ɗoo galle, ɗe gasii wonii ɗe luwineede, haray a felliti wonde ɗen hoyataa, maa ɗe yeeyeede. Hee, itti e sikke, so a yeetaama, yee ɗee galle ɗoo, hakkee ko ɗe golli, patron on tigi wonno maçon. Mo jeyaa e mahuɓe, mo jeyaaka ñappugol. Wonaa non seulement o finansi mbuuɗi makko ɗin, bal o arno kadi o golliri juuɗe makko ɗen. Ɗum ɗon haray holliima ɗen si ko yeeyeteeɗe, ɗe hoyataa, si tawii ko luwinteeɗe, ɗe hoyataa. Awa oo ɗoo aljanna ko jeyaa ɗum e ko Allah tabaaraka wa ta'ala golliri juuɗe makko ɗen. Ɗum ko al alaama hollu ɗum aljanna hoyataa. Maande ɗimmere nden hollu ɗum aljanna hoyataa. Allah yewti en largeur aljanna, wo arduha samawatu wal ard. Wo yanji aljanna no fota e leydi ndin e kammu ngun. Ɗon kadi non mi firanay en. Wonaa wasi ko yanji leydi ndin no fotata nii aduna on. Ko non aljanna fota yaajude. Allahumma la. Ko arduha samawatu sab'u wal ard. Ko so a ƴettii leyɗeele ɗen fow, anndi ko leyɗeele jeeɗiɗi, kammuuli jeeɗiɗi. Jewtindiraa ɗii ɗoo fow, waɗaa beɗo beɗo. Ƴettaa ndii leydi ɗoo, weƴƴitaa ndi haa ka hatti ɗon, sortaa leydi ndin, tokkaa ɗon, weƴƴitaa haa ka hatti ɗon, sortitaa leydi ndin, weƴƴitaa haa ka hatti, bi maanaa sappinaa leyɗeele ɗen jeeɗiɗi kala, naa no ɗe fawondiri non. Yowtaa kammuuli ɗin, takkaa ɗon, aliñaa. Sappinaaɗi kanji jeeɗiɗi kala, bi maana leyɗeele ɗen jeeɗiɗi, kammu ɗin jeeɗiɗi, 14 wona sappewol juutine. Huwa ardul janna, ko ɗum woni largeur aljanna. Ayi, amma hauteur aljanna on, welaa fii wowlugol. Kono ɓe inni en ko embere hurufuuje Alqur'aana ɗen, wonaa kalimaaji, wonaa aayeeje, wonaa suuraaji. Hay non innaama tun ko yeru. Suuratuuji ɗin 114, aljanna on ko mo 114 daal. Yoni ko anndina en mo toowi. Si wi'aama ko o embere aayeeje Alqur'aana ɗen guluuje jeego e seeɗa, ko daal 6000 daal e quelque. Haray holli aljanna hino toowi, kono wonaa ɗum ɗum fow. Ko embere hurufuuji Alqur'aana no annduɗaa no ɗe fotata non, ko embere ɗum woni daalje aljanna ɗen. Jooni non, ko sikki wo alaa. Si a wi'ii ya a konto hurufuuje ko woni kon tun e Baqara, alif, laam, miim, ko hurufuuje tati wonɗo. Zalikal kitaabu, yaha daali toɓɓuɗo, yaha alfiyoyiiɗo hunkun ka hoore daali toɓɓuɗo, yahana laamuuji ɗin ɗiɗi ara kaako on, a kontay e nder ngurndan maa ɗan fow no gasa, a waawataa moftude hurufuuje ko woni ɗon. Jooni non ko hurufuuje Alqur'aana ɗen, ko ɗee ɗoo woni yeru daalje aljanna ɗen. Si hakkunde daal e daal ko honno fotata? Ka bayna samawati wal ardi kadi. C'est-à-dire, Nelaaɗo maaki, "Wa fiha ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la yakhturu ala qalbi basharin." Ça fait fayda ko min wonɗo wi'ude eɓɓay détaillude, ko min falji, ko min tardi. Nelaaɗo maakino, hee, aljanna on ko ko nowru nanaali, yiitere yi'aali, bal ko ko ɓernde eɓɓata miijagol. Hakkunde daaluwal e daaluwal no fota hakkunde leydi e kammu. Jooni non ɗen ɗon daalje ko embere hurufuuje Alqur'aana. Ko hauteur, ko junndi. Hay gooto waawataa estimude ko wonno ɗum ɗon fotata o anndaa. Ahad. Largeur on ko embere weƴƴitande leyɗeele ɗen jeeɗiɗi e kammuuli ɗin jeeɗiɗi, wona 14. Ko ɗum wonata largeur aljanna. Ɗum ɗoo kadi ko dalil holluɗum en aljanna sattay, hoyataa, welataa meemude. Dalil sammo on, oo ɗoo aljanna Allah tabaaraka wa taala o tagi o, njaare alaa toon, koccu alaa toon, siman alaa toon, fer de béton alaa toon. Aljanna on ila ka o fuɗɗi haa ka hatti, ila e piliewal e daal e ventilateur ji e danɗe ko woni toon e baafe e ampoule ji fof ko kaŋŋe e kaalise. Ɗum hoyata. Heɓugol meeter gooto ka aljanna wonaa ittundu ko maayan. Meeter gooto mo innorɗaa ka aljanna wonaa ittundu ko maayan heɓata ɗum. Hara ɗen kaŋŋe e ɗen kaalise kadi wonaa ɗe ɗe jogiɗen ɗoo, wonaa ɗe aseede ɗoo, wonaa ɗe ɗe sutiɗen ɗoo. Kaŋŋe e kaalise ɗe jogiɗen ɗoo ɗen ko photocopie ɗe laara ɗen. Kaŋŋe e kaalise mahiraaɗe Alqur'aana ɗen ko lu'lu e qawaariir. Ko nannditata e ɗen. Ɗen ɗon, a heɓii ɗe wula hara. Sifa majje, sifa majje, ko heɓotooka ka nder ndiyam. On anndi kaŋŋe e kaalise kadi goy no asee ka nder ndiyam, bi maanaa no yunngee ton kadi yaltinee. Kono non, ko marɓe appareil ji njani ɗin, e matériel ji njani, e machine ji njani, e gannde njane waawata ɗum. Ko ton lu'ulu'u ko nannditata e lu'ulu'u on to, e qawaariiru on to, ko ton ɗum waawata heɓaade. Ɓen ton no mari valeur ɓuri ɗe ka leydi ga. Alimahu man alima, wa jahilahu man jahila. Annda ɗum on annduɗo, majje on majjaaɗo. Kono so a ɗaɓɓitii, a yi'ay. Ɗum hollii kadi o aljanna o hoyataa, o welataa fii. Yiltii ɗum ɗoo ko ko min mi yuɓɓindiri nii. Dalil heɓaaki. Ɓay en addaali ko sunna wi'i, maa ko Alqur'aana wi'i, ko goonga an wonde aljanna no satti. Biri, ko mi neeɓi addude tindi e taali e mise, si mi addaali direct aaya, maa direct hadis, en seedirtaa ɗoo nii. Yaqulu alayhi azka salatu wassalam, sayyidil awwalina wal akhirin, alladhi la yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Ala man khafa adlaja. Ala man adlaja balagal manzil. Ala inna sil'atallahi ghaliya. Ala inna sil'atallahi aljanna. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, mo anndanɗaa hoore ma wonaa jiñoowo wowla, wonaa seytinoowo wowla. Ko wowli wo ko Allah maɗɗini mo wowlu ɗum ɗo Muhammad. O wi'i wo ihiye, kala tawɗo o huli Allah, o lugginay jemma on. O lugginay hiiloygol. Ɗum kadi ko luggingol. Kaa ko o lugginay janngugol, kaa ko o lugginay ɗaanagol, kaa ko o lugginay hirtagol, kaa ko o lugginay ndaarugol tele jemma on, fes no fof ko luggingol. O lugginay jemma on rewugol Allah tabaraka wa taala. Kala tawi ko goonga hiɗa huli Allah, a lugginay jemma on rewugol Allah. So waɗa juulude, so waɗa janngude Alqur'aana. So waɗa jooɗi, ɗa ɓanti juuɗe ma ɗe, ɗa waɗde du'a. On tigi lugginay jemma on. Ɓe maaki kala lugginɗo jemma on balagal manzila, o hewtay ka o faalaa ɗon, o hewtay ka ɗaɓɓaa ɗon. O resitay e yela makko o. O hewtay objectif makko o. Nelaaɗo maaki e hiye goongingol aaya on to Allah wi'i aljanna yeeyete woni. Seede o, kanko Nelaaɗo o firi, o tabintini aljanna yeeyete woni. O wi'i o annde marchandise Allah no satti nani. Feƴƴi e sikke wonde aaya on firaama, ɗum feƴƴi ɗon haala. So wi'ino, "Hey, aljanna yeeyete koye woni." Kono o firi aaya on haa townin ton, o inni, "Hey, ko Allah yeeyata kon welaa memude nani." Ala inna sil'atallahi ghaliya. Nelaaɗo hattaali ka hadiise ɗon, haa nde sikkete marchandise Allah on ko parc otooje, ko magasinji, ko stockji, ko usinji, o arti fii yo faamo net ko aaya on on firde. O wi'i, "Ala, he, faame, watte hakkil. Marchandise makka on ko honɗum? Inna sil'atallahi aljanna." Marchandise Allah tabaraka wa taala on ko aljanna. Si ɓe julɓe en confirmi aljanna yeeyete, en confirmi aljanna no satti firi wela memude. Yurmeende e jokkere en ɗan wo heɓata aljanna, a limay ka soda, ya akhi. O yeetike en kadi ko honɗum gomɗinɓe ɓen itti soodi haa o wi'i ɓe radiyallahu anhum wa radu anhum, ko anfusahum wa amwalahum. Si aljanna heɓoto ko e ɗiɗo ɗiɗi rewete, hoora haa wonki kin sonjo ko e makki rewa. Juula haa wonki kin sonjo ko e makki rewa. Kenen ngo tawa si diina Allah kan marsa e nden nokkuure ko bee teddungal maa ngal tuuse seeɗa, muññoɗaa ko e makki rewa. So a wii jamais, aljanna uddirana ma hella ɗon. Yaha haɓugol jihaadi, soppaaɓe, ɓe soppe, kenen ɓe barmine, kenen barminaaɓe, kenen ɓe ware, kenen an waraaɓe, ka wonki rewa e ka jawle, ɗon ɗiɗi kala no naati. Yaha hajjoya ka wonki e ka jawle, ɗon kadi ko ɗi ɗiɗi kala globalement woni ko rewa. Itta ɗo mbuuɗi sooda otowal jonna goɗɗo, ma darna suudu jonna goɗɗo, ma okkaama manankum, ma johiraama saaku maaro, ma okkaama 5 dollar US, ma 5 dollar LD. Ka jawdi rewa. Kono La salasa, tataɓun alaa nder ɗon, ko ɗii ɗoo ɗiɗi, ikhwani, musidɓe julɓe. Allah innaali, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, wa goɗɗum ngoo addaali tataɓun. Alaa dokteraajo aroo ka hoore taabal ɗo, addana en tataɓun. Ko ɗii ɗiɗi ittata heɓa aljanna. Sahaabaaɓe ɓen faami, taski Alqur'aana yeetike ɓe aljanna yeete on, ɓe jooɗii, ɓe kippi, ɓe immii, ɓe darii, no ɓe heɓira aljanna, ɓe hooli. Enen buy e men jannganaa ɗum ɗoo, faami aaya on, daroo juula mo yergina, anndi senndindiri hukumu tajwiidi makko, wallini ɗum, faami ko ƴoyre mum naatirta aljanna. Mo wii ko ƴoyre naatirta aljanna, o taway ko mo neeɓii nder ɗon, si o naatu, o taway ko mo neeɓii nder ɗon. Kono mi hoolaaki o naatay. Aren, ko honno sahaabaaɓe ɓen pratikri ɗii wonkiiji mu'un e ɗee jawle mum, haa ɓe heɓi o aljanna, haa Allah wi'i ɓe radiyallahu anhum wa radu anhu? La Allah joo, en waaway rewde ka ɓe rewi ɗon, enen kadi raliyoɗen ka radiyallahu anhum wa radu anhu. Abu Bakri faami ɗum, en puɗɗoray ɗon. Ɓay Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam heɓi satteende, heɓi confrontation njano e nder Makka, o wi'i yo dogo yaha kam ka kaawraaɓe makko ɓen Taif. O fattoyo, o ndaara si sottay, o ndaara si sansay. O yehi ton, ɓen huuwi mo nanndi, nanndi. Ko musidal makko ngal huuwaali mo. Tawi le ka aada, ibnu Aadama on neenelaa makko yurmete mo. Neenelaa goɗɗo hino yurmee mo ɓuri baabalaa makko. Neenelaa goɗɗo yurmete mo ɓuri kaawraaɓe maa ɓen, neene tosooko e neene mawɗo, daa'iman wa abadan ɓe yurmete ma ɓuri bappa maa e yaaye maa. Si ngaynu ngun iwrii ton, haray ili yawri, haray alaa gasude, haray siiri ka warñakere. Abu Bakri, ɗen anndi ko honno qissa on yewtiri en, ko honno siiraaji ɗi yewtiri en. O tawi o heɓii ka aljanna soodetee, hara ko wonki kin ittaa. O howi Nelaaɗo, o kuwaafi Nelaaɗo, o hoobii hoore Nelaaɗo. Kaaƴe ko wonaa fiɗeede kon hawri e makko kanko. Seeɗaaje hawri e Nelaaɗo, barmini ɓe ka coddulo. Hedditi ɓen hawri e Abu Bakri. Aren ɗon, si en arii ka Abu Ubayda, mo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki ko ɓuri moƴƴude e ñelde, woɓɓe wi'a solo ŋakko. E julɓe ɓen fow, e yimɓe ɓen fow, ko solo ŋakko yaagal Abu Ubayda ngol. Sabu ko o kuwaakunoo Nelaaɗo, o defandi Nelaaɗo, heeferaaɓe ɓen ari hibbii e maɓɓe, ndagaaje ɗen e labbooji ɗin hawri e makko, ko defandi ɓeeɗa. Hannde kadi, maagewal ko ɓe hippii kon fusi barmini tiinde maɓɓe nden, njankoy koy naati nder ton, o ittiri ñiiƴe ɗen. Kala ka o pooɗiri ñiire nden njankun goo, ñiire nden iwda e njankun kun. Kala ka o pooɗiri ñiire goo, ñiire nden iwda e njankun kun. O tawi, si o maraa mbuuɗi, kono heɓii ka aljanna heɓotoo, hara ko wonki. On anndi Alla ko o hakiim. Ɓay o aljanna ko yeeyeteeɗo, o ƴetti mo, o waɗi kadi wonɗo wo wonɗo, tawa kadi no mari coggu makko. Julɗo no mari wonki, keefeero no mari wonki, debbo no mari wonki, gorko no mari wonki, paykun no mari wonki, mawɗo no mari wonki, patoron no mari wonki, miskin no mari wonki, égal kadi. So inna Allaha ashtara minal mu'minin amwalahum bi anna lahumul janna, hara anfusa addaaka, haray no buy soodike fii aljanna. Kono si o attuno ko anfusa tun, haray kala heɓii ko ittee jonne. Ko nii sahaabaaɓe ɓen ngerdi. Hella ka nufuusiyya, ɓeytugol wonkiiji maɓɓe, heɓa aljanna. Aren haa ni ka nufuusiyya, ka ɓe itti wonkiiji maɓɓe ɗin ɗon, ndaaraa hoore maa, ndaaraa ɓe, est-ce que ko non? Ɓe ko Ahlu Sunna al Jamaa, ɓe ko sahaabaaɓe Nelaaɗo, an kadi hiɗa wi'i ɗum, est-ce que ko non waɗaa? Yahen kam mayde Ikramatu bun Abi Jahal to, no o faatorno kanko e ɗiɗooɓe ɗimmo e makko ɓen. Ɓe haɓi jihaadi haa tawi ɗonka kan wonay woni sabu maɓɓe ɓuri ko ɓe soppaa kon e ko ɓe tufaa kon. Ikrama lanndii ndiyam ɓe addi. O wi'i yo ƴettu o yara, o nani goɗɗo no wi'a, "Aa, ndiyam. Kono ndiyam ɗam waawataa yaltude, waawataa hettaade ko aa o." O inni jooni no yooɗaa. Ƴettay wonkii an kin mi yeeyay e wonkii on ɗon kin ndartu yo mi heɓu aljanna, ko ɗum firi. Wiiɗo aa on addanaa ɗam, o yii goɗɗo no leppoo ɗam ɗaa, tawi on ɗon waawataa wiide aa, degré makko feƴƴii aa. O yii mo leppoo ɗam ndiyam, o ndaari ɗee ndarɗe ɗoo, o tawi ɗee ko faale ndiyam nii. O wii nattu jonno yaawɗaa, yeeya wonkii an kin ɗoo, ɓaa mi maraa mbuuɗi. Mi wowliray non tun woni koy, ɓe fow ko soodirɓe aljanna jawle ɗe wonkiiji ɗi wo. Kono ɓay ka ka wonkii wonɗen ko ɗum addeten. O naɓani sakkitoro on ndiyam ɗam, o tawi on maayi, o yiltitii ka ɗimmon, o tawi o maayi, o artiri ɗam ka Ikramatu bun Abi Jahl, tawi on kadi maayi. Ay. Ɓee ɗoo fow yeeyii wonkiiji muuɗum ɗi fii yo aljanna. E hino ma, e hino ɗimmoojo maaɗa on, a yeeyii, a yeeyii, a yeeyii, a yeeyii, a yeeyii, kanko heɓaali premier client. En annday jooni si a sooday wonkii maa kin ɗon, e jawdi maa ndin ɗon, e on ɗimmoojo maa fii yo aljanna heɓo. E hino ma, e hino ɗimmoojo maa on, hiɗa an kadi Alla waɗi hiɗa halfinaa juulirde. Ɓay misal ngal naa to tun waɗetee. Ɗa halfinaa juulirde maa jamiya. Golle maa ko janna waajo. Goɗɗo kadi ari janna waajo. A waɗuno porte ouverte, waɗɗaa mo bon accueil, wernuɗaa mo, yaananɗaa mo, udduɗaa baafe ɗen haa ɓaari, jullu waajoɗaa haa ka ronkuɗaa o ka haa kalluno. Ndaaraa ɗon, kamɓe ko ɗon ɓe rewnoo, ɓe heɓi aljanna, yiltoɗaa ndaaraa hoore maa ɗon, an kadi a aafi. Kamma tudinu tudanu. No yi'irtaa ellaaji yimɓe ɓen non, ɗi maa ɗin no yi'aa ɓuri ɗon. Non ɗaa wowlirde e hoore ɓee ɗaa non, no wowleede e hoore maa ɓuri ɗon. Kono non, ibnu Aadama, pullo Fuuta wi'i, wowleede bonaa ko tawreede boni. Kono asa etike haa tawraama ko ko wonɗaa wowleede, aray a martinaali. Aray a martinaali. Ay, hella ka soodirɓe aljanna on wonkii kin fahin Bilaali bun Rabah. Ko miskinaajo mo maraa hay huunde. Ko bal ko jeyaaɗo e ahlu suffa. Sahaabaaɓe 80 waɗanaaɓe caaleeru ka juulirde. Ko juula haa niɓɓa, jannga haa niɓɓa, waaloo ɗon, waltoo ɗon. Samanin, 80. O soodi aljanna, juudu makko on e nafsu on, maal alaa, kono nafsu no woodi. Si Allah jaɓi, o ɓe aljanna, ɓe Allah wi alko maal tun. Kas, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde seedinoo visitugol aljanna on, ɓe naatir gaa, ɓe nanii to paɗe Bilaali ɗen to. Ɓe Bilaal no woniri. Mais c'est comment ça? Naali, ko ɗum waɗi lan seeɗa ni a eƴƴi nde adotoɗaa lan naatde ka aljanna? Ko ɗum jokkuɗaa? Parce que o anndiraaka 100 francs. Sakkono. O wi, ha, Nelaaɗo, min mi anndaa ko honno mi jokki. Wo a yeetoto lan ko jokkuɗaa. Haa tawi a eƴƴi adaade lan ka aljanna. O wi, min mi anndaa ko mi jokki, si wonaa tuma kala salligi am boni, mi yaha mi salligoo, mi renouvela. Si mi salligi kadi salligi o, mi yaha mi ruttira mo kadi darɗe ɗiɗi. Bilaal bun Rabah, ka wonkii o rewi. Seeɗa ni o adoo aljanna, o adaaki ɓe de, kono seeɗa ni o adoo Nelaaɗo ka aljanna. Wonkii kin o rewi pet, 100 francs jawdi alaa, wuuri haa maayi ko miskin. Ka wonkii o rewi. Enen eɗen jooɗii, eɗen tiggitoo marɓe ɓen tun, en yejjitiino Allah wi'aali ko jawdi tun heɓata aljanna, o wi'i ko jawdi e wonkii. An kadi hino ma ɗoo, hay jiiɓingol kaftaani on e kufune on ka ɓanndu maa ko ɓurtu piira. E hino ma ka joɗɗaa ɗoo, hiɗa wi'a golle maa ɗen yaadataa e ɗum. Ɓe wi'ɗaa ɓen ko mawɓe, mawɓe maa Fuuta, ɓe wonɗaa daraade yawoɗaa, ɓe waɗay kaftaani, ɓe yaha ka hoore fello, ɓe soppa donngal kewe. Hiɓe waɗi kaftaani e kufunun e pooyolun, maa ɓe ɓora waare huɗo, ɓe talloda ɗum ka fello haa ɓe hewta ka suudu ley. Ɓe ittataano kaftaani on fii ɗum. Ɓe ittataano kufune on fii ɗum. Hiɗa darii, hiɗa sabota ɓe, a siwaa hewti aakhira. Ɓe darngal daroo. Parce que wonaa yiiduɓe tun tooñindirta. Goɗɗo no waawi wonde ɗo daroo tooña baaba Adama e neene Hawwa o. Ɓe ɓaali yiidugol ka. Goɗɗo no waawi wonde ɗo tooña mawɓe meɗen ɓen Fuuta. A siwaali, siwtaali hewtude ɓe iman. Ɗa daroo tooña ɓe. Ndaaru hoore maa ɗo. Ayi, wonaa ɓere ma mo waawaali ɓornagol conci, ɗi ɓeydataa tak ka ɓanndu ma. Ɗi ɓeydataa fere, ɗi ɓeydataa sonja, ɗi ɓeydataa saten, bal ko moko bayaagal tun ɗi ɓeyday ma. Mo waawaali ɗum, ko o waawata wiigol salligi am bonii, yo mi accu to mi yaha mi salligoo, mi yaha kadi mi ɗaɓɓitoya juulirde haa kam yi'i wo. Mi accita golle an ɗen, maa haa ka gasoto ruƴƴa nde, mi ruƴƴa darɗe ɗiɗi. Waqutu heewaa ɓattaaki hannde na janngo na. Ndaar ɗon. Ko nii Bilal ko tubaakir. Ka rewɓe ka wonkii tun wonɗen yahude tawa, iwen ɗon ɓay en addii qissaaji ɗin hella ka worɓe ɓen, haray sonnaaɓe ɓen kadi no haa tonjini. Adden al ajuzata allati kanat taqummu fi masjidin nabawi. O ɗo sonnaajo laatinooɗo no fitta ka juulirde, kan kadi huunde alaa. O maraa kadi ganndal ko o jannira goɗɗo. Kono kan kadi o décidi en tant que vivant, maadaama himo wuuri juulirde Nelaaɗo nden tuunataa, o fittay nde. Ko tongi o hoccude tuukun kun ko aliɓude kun. O duumi e ɗum. O laɓɓini nde juulirde haa o nawni, lajal makko timmi, o faati, sahaabaaɓe ɓen wa'i wasi, yawitoto fii makko, juuli, wattini. Balɗe ɗiɗi tati Nelaaɗo yi'aali ajuz yummiraawo. Ɓe lanndi, "Maali la aral ajuz?" Ko ɗum waɗi mo wayri o yummiraaɗo? Parce que kamɓe ɓe ƴewtotono ɓe ɓe julnata ɓen. Ɓe annditataa ɓe ɓe julnata ɓen leer nde fii sabilillahi yani tun, kamɓe ko ɗon ɓe annditata ɓe ngari jamaa ka toragol fii sabilillahi. Bal ɓe annditay kadi hiɓe mari jamaa ka juulugol e ka janngugol e ka haajuuji e ka tefugol e ka ɗaɓɓutugol e ka hattagol. Ene e Nelaaɗo on o faatinoke men wattini ɓe maaki iye. Seede o soodii aljanna sabu ngal gollal ɗon. O ɓe maaki, o maaya ronkun mi anndinde. Dalluni ala qabriha. Tindinee lan ka qabru makko. Wallahi, ɓe tindini Nelaaɗo qabru o yummiraawo, Nelaaɗo yehi juuli mo. Wonaa al alaama o heɓi aljanna. Hay mo Nelaaɗo juuli tun, hara naa ɓe yahu ɓe ɗaɓɓiti mo haa ɓe yi'i. Hara fure on adda wi'a juule o. Ah, vraiment, bo ɓe yaha ɓe ɗaɓɓita mo. Ɗum ko hollu ɗum o heɓi aljanna. Jeli o itti. Ɗum tigi. Seedii e maa ka jooɗiɗaa ɗon, a taƴay peɗaali maa ɗi liɓaa ɗon. Ka wonɗaa ɗon hiɗa anndi. A sancay waare maa nden saama liɓaa ɗon. Juɗɗaa ɗon. A taƴay gaara hun ka kufune maa, maa ka conci maa liɓaa ɗon, ɗa anndi. Ɗon si yehi haa ɗum ɗum fuu feƴƴi, a udditay sihun yara accaa ɗuma on nder ɗon. Tawi ɗe juulirɗe wonaa ka cérémonie waɗee ɗe darnira. Mawɓe meɗen ɓen ɓe maha juulirde nde haa ɓe gayna ɓe maha tomborru ndu. Ko juulugol waɗetee toon, hay janngi on ɓe naɓa mo to. Ɗum ɗon fof ko kulol wota cobbal senndore ɗon, ta goɗɗo toro du'a goroore senndore ɗon, maa ñiiri senndore ɗon, maa ta mariyaasi waɗ ɗon sihun senndore ɗon. Enen wiiɗen ɓen ɗon ɓe faamaali. Fof waɗen ka juulirde, kaaseeji on sennde saakitee ɗo. Oɗa uddita biini kun liɓa on mbaalo ngon nga, oɗa uddita powti hun kun liɓa ɓorolun kun nga, oɗa taƴa, ñersita, kooya yeewun kun, loo kooya hun kun, e poore hun kun, o taƴi kun, o pura kun ɗon, o yara ndiyan ɗan. O hawtoya e poore hun kun, o tambi kun, kono est-ce que o ɗaɓɓitay kun kun o puri ɗa? Iɗen ñinni ɗum, iɗen yii ɗum, iɗen acci ɗon. Kay, yon. Oɗa naati aljanna. Kala ko goɗɗo naati aljanna sabu mum ko contraire. Sa waɗi contraire ɗum ɗon, an kadi a naata yiite sabu mum. Ɓa oɗa naati aljanna sabu mo laɓɓini juulirde, pellutu sa tunnini juulirde, a naata yiite sabu mum. Hakaza, la shak. Ɗum ɗo fof ko rewɓe ka wonkiiji ni. Rewgol ka teddungal mum, rewa ka geɓal mum, fii yo aljanna heɓo. Mahin ka Ummu Anas, neene Anas, moodi makko faati, ɗum woni baaba Anas maayi. Kana Aba Talha kafiran wa dhu malin. Aba Talha nden ñande tawi ko ghani, c'est un grand patron tappeteeɓe e nder Madinatul Munawwara. Mais wonaa o julɗo, ko keefeero. Neene Anas, Humaysaw, ismuha Humaysaw, non o wiyete. Mari innde goo kadi ara wonaa ɗum. Itataara woɓɓe goo ko ɗum ɗon anndi jooni. Ɓe sikka en addi contraire. Buy yalti fii makko. Aba Talha kadi mooɓoy dolokil mum ngel ari. Kañum kadi poosi fii Humaysa fii jombugol ɓe. Ɓay o poosi, sonnaajo on maaki a jombataa lan de, parce que ko a keefeero. O inni immo ɗo yanni. Wii kan ɗayniima boɗeeji ɗin ɗiɗi, kaŋŋe e kaalse. Wii kan a heɓii patron ɓe yaltuɓe fii ma ɓurɓe lan. Wii ɗum. O wii, "O, allahumma la, wonaa sabu jawdi. Ko sabu ko woni kon ko a keefeero. Seede wonaa sabu jawdi. Silmu, sa silmi a jombay lan. Silmande ma nden nde woni teŋe an." Wonaa ka teddungal makko o rewi. Wonaa ka teddungal makko o rewi. Hiɗa daraade wi'a, teŋe on no fanɗi, si timmaa tel a jombetaake. Teŋe on no fanɗi, si timmaa tel a okkitirtaa. Ndaaru hoore ma, ndaara Humaysa. Ko ɗiɗo fof ɓe geri, haa ɓe wi'a, "Radiyallahu anhum wa radu anhu, ya akhi." Ko ɗi ɓe huuwi. Haa Alqur'aana reconnaisse wonde nde welaama ɓe. Ɓe heɓi garantie, ɓe heɓi assuré fii naatugol aljanna. Ko ɗi ɓe heɓi. An suka on no weeɓutude teŋeeji mum ɗin, wi'a bal no fanɗi, si tawii ɓeydaaki, a okkataa. Heewi rewi e hoore men nokkeeli buy. Suka on yaha weeɓita embere teŋe mum on, mawɓe ɓen déclara si ɓeydaaka ɓe okkataa ma bal kenengooji on tigi. Ndaaren ɗon, si oo ɗoo e Humaysa woni men pattu gooto. Iwen ɗon, aren ka soodirɓe aljanna jawle mum ɗen, ɓay ka bee ko en addu misal seeɗa, qissa seeɗa. Ka soodirɓe wonkiiɓe, en rewaali muñalji ɗi Nelaaɗo huuwi. Ndaaree ka sulhul Hudaybi hakkunde mon e Allah. Nelaaɗo ko e teddungal mum ngal rewi. Ɓe wi waɗen négociation. En haaldi ɗum ɗo, en haaldi ɗum ɗo, en haaldi ɗum ɗo, wonaa ɗen toɓɓe ɗo woni ka mawduu, kono laawol ngol hettora. Laaɗo maaki awa. Jooni noon winnde noon signé. Ko Sayyidina Ali a jogii bikko on no winndude. Maa wi en karambol ngol no winndude. Nelaaɗo maaki wi'uɗon, "Min Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mi woni e maɓɓe entièrement d'accord fii huunde kaari." Abu Sufyaan heer nde ñande laysa musliman. E ko nanndita tawi ɗum, ɓe mooɓi dolokaaji maɓɓe no ɓe ni, "Ça, c'est impossible, ça, hein." Si meɗen jaɓunoo ko a Muhammadu Rasulullah, est-ce que men sakkoto ma? Est-ce que en piiray? Bal a waɗay Muhammad bun Abdullahi. Menen ko ɗum men anndi. Si meɗen jaɓunoo ko a Rasulullah, en piirataano. Nelaaɗo maaki, "Ali muntu." Ali wi montata. Ɓa pellet ko a Muhammadu Rasulullah. Si ɓe jaɓi yori, si ɓe jaɓa yori ɗum montata. Nelaaɗo noon ko ummi, so a winndi innde maɓɓe a holli ɓe, ɓe anndaa. So a jonni kaydi e karambol yo ɓe winndu innde maɓɓe, ɓe waataa. So a winndi a jonni ɓe, ɓe janngataa, ɓe anndaa. Innde maɓɓe goy, naafere ma bismillahi rahmani rahim, a winndi. Ɓe jogii junngo Ali ngon, ɓe wi, "Ali, hollan ka winnduɗaa ɗon Muhammadu Rasulullahi." Nelaaɗo jogii junngo Ali ngon, diifi karambol ngol e hoore Rasulullahi on, ɓe watti Muhammad bun Abdullahi. Ka teddungal maɓɓe ɓe rewi, yo ɓuttu ka. An ɓay ko a ustaas e nokkuure nden, si a mogo mo gannanaaka, a wi'i aɗa ustaas kaari, haray a mankaama respect, a mankaama teddungal. Si Allah jaɓii huunde kaari, wattaa ɗon ɓay o waɗaali huunde kaari. Ɓay tun an a diisaaka huunde nden a waɗaali. Ndaar hoore ma, ndaara Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. O e ɓiwde kaari o jiitaaki lan. Maa ɓay o jippike o jipporaali ka am. Watta. Ndaaru hoore ma, ndaara Nelaaɗo ɗon. Kamɓe ɓe monti Rasulullahi, naa ɓe Nelaaɗo yandi. Ɓe maaki Ali, windu Muhammad bun Abdullahi. Wallahi le ko mi Nelaaɗo ɗo, ay so on fenni la, ay so yeddi, ay so reconnaissance. Wallahi ko mi Nelaaɗo, kono windu Muhammad bun Abdullahi yo ɓuttu. An ɓay ustaas kaari on mankaama, maa ɓa a hajjoyi innde ma nde ŋappitaama, Alaji kaari on mankaama, ko nambara wonata. Wallahi kala doole ɗe marɗa a utilisay kalugol ɗum ɗon. Hiɗen anndindiri, kaa en anndindiraa. Kaa ko berɗe ɓatti wo har ay nawnuɗo fesa, si o muusaama. Allahumma laa. Ka teddungalji, ka wonkiiji, ɓe rewi, ɓe soodi arjan, ɓe faami, "Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna." O wi'aali, "Inna Allaha habal mu'minin." Allah okki gomɗiɓe ɓen aljanna. Ko noon aya addi, Allahumma laa. "Inna Allaha qad istajara al mu'minin bi anna lahumul janna." Allah lowini gomɗinɓe ɓen aljanna on. Ko ɗum? Naa ɗum. Aljanna on, sa naatay a peyay. Ɓe faami ɗum ko yo soode si naate. Ɓe faami ko ɗiɗi heɓo, ittete heɓo. "Anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna." Ndaare Allah ɓay ko hakim, o adori wonki kin, ɓay ɗum ɗon alaa mo mara wonki. Mo waawno wodi, "Inna Allaha ashtara minal mu'minin amwalahum wa anfusahum." Jawle ɗen o adora ɗum. Arayno ɗi wonti premier puissance. Neeɓata woɓɓe goo nun firanay en, ɓe inna haray ko so tawi woni jawdi alaa si kilasa wonki. Kono Allah adori wonki geyi. Ɓe faami aljanna no satti firi. E hino ka ɓe rewi ɗon aljanna heɓi ka muññaare, ka rewugol e teddule mun ɗen wakkiloo. Iwen ɗon haren ka soodirɓe aljanna jawdi ndi. Fuɗɗitoɗen ka Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu, ka fuɗɗitinoɗen kadi e makko ka o soodiri ko wonki kin. O tawi Umayyata bun Khalaf no retta Bilal bun Rabah. Li'annahu aman, fii tun o naati diina. C'est tout le problème. Ko bonnere nden fof noon. O wi, "Eh, Umayya, ko ɗon ɗa lettirde o jiyaaɗo Allah?" Wo si metti maɗa hay mo soodde koy. Abu Bakri wi, "Kam, ko jelu heɓata Bilal bun Rabah?" Umayyata bun Khalaf jaabi, "Tis'ata uqiyya." Ko uqiyawal ngal 9 kaŋŋe. Wallahi no ɓuri si wi'aama e 9 kilos d'or. Ko ɓuri. Kilo 9 kaŋŋe. Uqiyawal ngal 9 kaŋŋe no ɓuri ko wi'etee hannde kilo 9 kaŋŋe. Mais attention, Abu Bakri, c'était un patron. Abu Bakri ko marɗo jawdi. Julɗo ɗaɓɓay jawdi, julɗo na tumbindiroowo jawdi. Madama Allah wi'i ko heɓata aljanna, ko ngal otowal, e ndu fiifaaru yowiindu ɗa, julɗo on si mo anndi ko muusata mo, o reway reweteeɗi ɗin fof haa o maaya ma haa o heɓa ɗi, parce que o anndi ko ɗin heɓata aljanna. O wi'i ko wonki e jawdi, wonki kin de sa a jibinay ɗa mari na wakkilaare ma o kumaaki. Fii hun ɗin mum ko okkata aljanna kon ko jawdi. Julɗo on ko yo rew laawi ɗin fof so o waawa heɓude aljanna. Yo rew laawi ɗin fof ino heɓira jawdi. Dagiiɗi ɗin. Abu Bakr ni Siddiq rewtiri ɗon yehi ka stock mum maa ka magasin mum, débloquoyi uqiyawal ngal 9 kaŋŋe. Wallahi o termaali Umayyata bun Khalaf. Wallahi yedduɗo woyo hewndaaro ko suwar min hayati sahaba. Suwar min hayati sahaba. Mawdu ko yewtuɗen ɗo kon fof koni yaltaali e suwar min hayati sahaba e Alqur'aana. Koni ko yewtuɗen ɗo fof ko ɓuri kon ko ɗo woni. Ko seeɗa tawata en ƴetti nokku o. Nelaaɗo yehi, Abu Bakr yehi, addoyi uqiyawal ngal 9, hibbi yeeso Umayyata bun Khalaf. Hakke ko Umayya paniki, jiɓi, est-ce que ko goonga? Umayya wi, "Wo min hay sa yoɓuno ko hewta ɗum, mi yeeyetono ndu bareeru." Abu Bakr ni Siddiqi jaabi, "Sa taktanno ko ɓuri ɗum, mi yoɓay ko alda e termugol." Ko ni gooto kala jaabi oya. O soodi Bilal, o rinɗini kadi. Ɗo yo information on yaltu. O yehi o sifani Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, o wi, "Nelaaɗo, e haray mi soodi Bilal e junngo Umayya, mi sortii mo e junngo Umayya." Nelaaɗo no faalaa heɓude ɗon colɓun no soodira aljanna, kono maraa mbuuɗi. Ɓe maaki, "Ba, ba, ye, kaawe, kaawe, sharikni." Abubakri kafan. Yo anndi ko Nelaaɗo eɓɓunoo ko politique, yo Abubakri innu, "A Nelaaɗo, jooni maccuɗon ko maccuɗe men ɗiɗo kala." Nelaaɗo wubba wi'a, "Mi rinɗini geɓal an ngal fii yo ɓe heɓora aljanna ɗon kamɓe kadi." Moyen alaa ko anniye o woodi. Abubakri ne jaabi Nelaaɗo, "Laawike, ya Rasulallah, mi rinɗinii mo." Si jawdi alaa, gasataa, musiɓɓe julɓe. Ko jawdi ndin e wonkii kin ittete, aljanna on soodee. Hakkee ko ŋalɗini naafiqiiɓe ɓen e heeferaaɓe ɓen, ɓe darii, ɓe endiki, ɓe invanti wonde honɗum? Wo hee, ko ko Abubakri itti uuqiyawal 9 kaŋŋe, soodi Bilal, wo naa meere, wo hari Abubakri no ñawlinoo baaba Bilal, ko ñamaande o yoɓiti. Alqur'aana jippi ka kammuuli jeeɗiɗi, wugu, wugu, wugu jippi. "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la wa sawfa yarda." Alqur'aana wi Abubakri ñawlaaki gooto. Samparam, o ñawlaaki Bilaali, o ñawlaaki baaba Bilaali, o ñawlaaki siɗɗo Bilaali. A kon ɗum o waɗiri ɗum. O waɗiraa ɗum so wonaa ɗaɓɓugol yeeso an ngon. Ele, o heɓay ngo ka jawdi. An kadi Allah no yan ñammaa mo en. Ino ma ino tampuɓe, ino ma ino miskinaaɓe, ndaar hoore maa ɗon. Ndaaraa ɓen ɗon ɗon. An oo ɗoo tampuɗo, e hino ma e hino alɗuɓe ɓen ɗon, e hino marɓe ɓen ɗon, ndaar hoore maa, ndaaraa on ɗon ɗon. Sabuna kala ka Allah waɗi goɗɗo annden o jarriba. Okkoraaɗo ganndal, ene o yankinoto wondude e ganndal ngal, o janna ɓeya. O hejja e ɓe janngaa ɓen, hara o mawnintinataaki ɓe, majjuɓe ɓen. Kaa o waɗataa. Lanɗo on, o waɗay dekereeji nunɗuɗi, o yurmina ɓe, o laamii ɓen, o laaɓana ɓe, o gollana ɓe ko o waawi kon, o ayna ɓe, o sekirita ɓe, kaa o waɗataa, o ittinay ɓe. Marɗo on o okkoraama jawdi ndin, ene, o yurmiray marɓe, kaa o piyay baga dow maɓɓe, gabatti dow maɓɓe, o inna kanko ko ɓay neene makko no towani baaba e makko. Ɓe fof ɓe jarriba, fof. Kala ka Allah okki ɗum ɗon, ko ɗon o naatirta aljanna, ko ɗon kadi o naatirta yiite. Jawdi ndi Allah okku ma ndi, so a utilisii ndi a yahay aljanna. O mo Allah okki ganndal, so utilisii nga a yahay aljanna. O mo Allah okki doole, so utilisii ɗe o yahay aljanna. Abubakar ni Siddiq. Ko sama kala on non, Nelaaɗo lanndino fii sabilillahi, o yehi o mooɓi ko mari kon fof o addi. Kanko tun heɓi waɗude on ɗon sadaka. Nelaaɗo maaki Abubakri wona. O e, a addi buy dey, ko jeli heddii ton? Ko honɗum accanɗaa ɓeynguure maa nde? Wo ko raɓɓiɗi kon mi accanii ɓe Allah e Nelaaɗo makko on. Amma ko wiyetee jawdi mooɓi fof mi addi. Ndaaru hoore maa ɗon. Ndaaraa ɓen non ɗon. Qissaaji Abdurrahman bun Awf, qissaaji Usmaana bun Affana radiyallahu anhu. Abdurrahman bun Awf hino mari mbabbi 1000, himo mari mbabbi 2000. Sahaabaaɓe ɓen ko marnooɓe goy, ɓe ɗaɓɓayno jawdi goy moƴƴa. Abdurrahman bun Awf ko patron jo. Kono non o okkayno kadi. Kono non o wakkili kadi, o yonginaaki goɗɗo. Mi waɗana on misal tun, ɓay en yaari e kulturum ɗon. Ɗon anndi, ɓay Nelaaɗo e sahaabaaɓe muɗum ɓen iwi Makka ari Madina, wa akha bayna al muhajirina wal ansar. Ɓe waɗi, ɓe ƴetta Madinayankeejo gooto, Makkiyankeejo gooto, ɓe nawno ɗiɗon waɗi neene gooto, baaba gooto. Nani, o anndi politique Nelaaɗo on ko honɗum, ko fii wota mo Makka on, ka mo tamo Madina on naatu ñaama, waalo, acca oɗa ka yaasi. O mara ɓeyngu, o mara suudu. Buy e ɓe Madina ɓen, ndaara rewɓe muɗum ɓen, ƴetta neene gooto mum waɗaaɗo neene gooto makko mo Makka on, inna ndaaru ɓeynguule an ɗin, suɓoɗaa mo ɓuranɗaa mo, haa o mi accita jomba. Ndaaru si ko marɗo jardinji non non, si ko marɗo dammoy nakkoy fow non ɓe senndiri non. Abdurrahman bun Awf, seedee julɗo na won yonginiiɗo e hoore goɗɗo. Ɓay koto an no mari, ɓay bappa an no mari, Alhaji kaari no mari, wakko mari. Si ɓe wallitaa lan, haaju maɓɓe. Anndaa si ko haaju maɓɓe, maa si ko haaju ma an. Julɗo ko yo gollu. Alqur'aana wi'i, "Qul i'malu wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Alqur'aana wi'i de julɓe ɓen ko yo yimmo golla, wonaa ɓe tombiti juuɗe maɓɓe ɗen. Allah no humpaande ko ɓe jokki, Nelaaɗo no humpaande ko ɓe jokki, gomɗinɓe no humpaande ko woni jokki. Ɓe humpaande ko honto darnuɗaa, ko honto baayiɗaa, honto otowal maa ngal, hiɓe humpaa ɗum. Abdurrahman bun Awf mo waɗi daaneele goo ɗon ko patron. On inni Abdurrahman bun Awf, wonaa, wo jooni miɗo mari rewɓe ɗiɗo, ndaaru ɓuranɗo ma o mi accita jomba. Miɗo mari jardinji ɗiɗi, ndaaru ɓuranɗo ma o mi accita, mi okka ma. O wi'i, "Kuntu rajulan tajiran dullani ala suuq." Wo a jaaraama, barakallahu laka fi malika wa ahlika. Yo Allah no barke e jawdi ma ndi e ɓeynguure ma ndi. Jooni noon ko mi faala, tindinan ka marché Watasaayi. Na Watasaayi woni Madina goy, haqqille men ɗen fawo. Tindinan ka marché Watasaayi. O memaali ɓeyngu oya ngun, o memaali jardin oya ngun, o acciti ɗon, o yehi Watasaayi, o njuloyi haa wonti rue Sadio. Si ko an iwi Lagine ari ɗo patron ɓanndu ma iɗa anndi. Haray an a faamay a naati aljanna. Wonaa ɗon haa watta mo wujjorde. Yiya ella patron on ko zeeru ma ko ronka yiide ella ko wujjuɗa patron on kon. Ronka yiide ella ko janfiɗa patron on kon. Tawi le na ellaaji patron on naada e ma yiite, ko ellaaji geɓal ko ma kon naada e ma yiite, yaa. O ɗo, o njuli, o woni riisaljo. Kon to sabimbini yo jawdi ndin ɗuuɗu. Ñande goo mo mari 8000. Ɗum noon wonaa dollar, ɗum ɓuray. Nelaaɗo lanndi fi sabilillah, o fecci hakkunde, o addi 4000, o acci 4000. Nelaaɗo maaki, a addi buy? O wi'i, "Hee, ko honno ɗum woniri?" Wo ha, miɗo heddori to wo ko 8000 mi mari, mi fecci hakkunde, mi addan ma 4000, mi accan ma guluuje, mi accani hoore am 4000. Nelaaɗo maaki, "Barakallahu laka fima a'tayta wa fima amsakta." Ko nden ñande Nelaaɗo du'i on du'a, ko ɗum sabimbini yo heɓu jawdi. An a yi'anɗaa wi'ata. An ittugol sadaka ko bidi'a e junngo ma. Goɗɗo sooday na'i ɗiɗi, tati, hirsa fof, senndita teewu. Ɗum ko sunna. Goɗɗo defay ñiiri, jonna yimɓe ɓe ñaama, hara na ndaaro, hara na koyɗi, ko sunna, ko dewal, wonaa sirku, wonaa bidi'a. Bal a wuddii woni, a yoorii junngo, an tawi goɗɗo no itta sadaka kadi, a innay ko ndaaroyee ko ɗum waɗi. Parce que an ɗa anndi ay mo warma, a waɗataa sifa sadaka mo waɗi o. Hay mo warma, a ittataa ɗo 1000 US, yaa sooda ngaari ka dollar ɗo ɓurndi njanɗude. Wallinaa ni namani hirte, wonaa dennabo, wonaa ndaaro, wonaa koyɗi, a feeta, a haanga ka, ka felliti an a wattaa ɗum. A yooriino junngo, a yejjitiino, a janngi aaya on, a faami, a yergini, a alaa mo appliquede, a alaa mo gollitirde. Ɓaa waɗataa serto waɗooɓe ɓen. Woɓɓe goo ñaami teewu, suma ɗum waɗi. To won a ñammintaa ɓe, a kalay ɓe kadi, a kalay waɗooɓe on, waɗanooɓe on, yaa akhi. O heɓi ndii ɗoo jawdi sabu oo ɗoo du'a. Ñande goo, himo mari mbabbi 2000. No wayi wa si en wi'i hannde 2000 remorque. Marchandise ko woni kon ka mbabbi ko kanko jeyi. Magasinji ka jippintee ɗon ko kanko jeyi. Maccuɓe doginayɓe ɓen ko kanko jeyi. Huunde ko luwaa alaa, huunde ko luɓaa alaa, fof ko soodaa kanko jeyi. Mbabba mban ko kanko jeyi, marchandise ko mbarondi ko kanko jeyi, maccuɗo wonɗo doginde ko kanko jeyi, magasin ka jippinta ɗon ko kanko jeyi, on mo mari ndin jawdi ɗon. Ñande goo mbabbi makko ɗin no naatude, si ɗi naatude leydi ndin Madina yeƴoto, si tawii mi mabbi mi ɓeydoto, yehi ndaaron ko sorminayati saba ka qissa Abdurrahman bun Awf. Tawi mi ɓeydoto, yo haala welu. Leydi Madina ndin ndi yeƴoto. Ene asa wayri tun no tooliidi leydi ndi remi e. Ɓe naati maalal ar, ko no nangini leydi. Goɗɗo no tooli ɗo wiye, "Nene Aysa, onon ko hannde fuɗɗuɗo remarkude ɗum, ko mbabbi Abdurrahman bun Awf ɗi woni naatude. Ɗum si no naatude ko ni leydi ndin ndi yeƴoto." Nene Aysa maaki, "Ye, kala mo Allah okkori wano ndi ɗo jawdi, so o wattaali eli o ɓe wayi." Ɗum no ɗuuɗi ne. Nden yewtere woowo naɓi nde, naɓi nde, naɓi nde, haa he waɗoyi ka nobbi Abdurrahman bun Awf corin. O ari o hewti, o lannditi Neene Aysa, Neene Aysa maaki ko no woniri. O wi'i, "Mi waɗii on seede neene, mbabbi 1000 ɗin e marchandise ko ɗi ronndii kon fof mi ittii sadaka fii sabilillahi, taw nde naatoy ka magasin yiya. Min ɗum ɓewintaa lan." Ka jawdi o rewi, o soodi aljanna. Abdurrahman bun Awf ake ko mari jawdi, ñande goo o yehi ka jardin makko himo hoori. O wi yo ɓe ɓannan mo huntaari. Kala façon ko yaretee kon ka hoore leydi nden ñande addaa. Naa ko woni e nder Madina go yehi. Kala ko yaretee, ko woodi, kala ko ƴakketee, kala ko muytetee, kala ko ñaametee, façon ñaametee wonɗo heɓotooɗo e nder suriire Aarabu nden, awa hay so tawii na aduna on fof tawi ko alaa ɗon, alaa. O ndaari ñaameteeji ɗin haa o ronditi juuɗe makko ɗen, o wulli, o wi o hulii ta taw hara ko aljanna makko on Alla ƴetti artiri gaa. Kono ndaaree non wakkilaare makko nden. Nde o arnoo patron on accueil mo, wii, "Ƴettu ɓeyngu an ngoo, ƴettu jardin an ngoo, min ɓeyngu gooto an jardin gooto, ɓay ko e neene gooto, baaba gooto." O wakkilinoo, ko ɓiɗɗo gorko ɗaɓɓoowo jawdi. Na yonginiiɗo non e hoore goɗɗo. An ko bere ko okkoraɗaa o? Pullo Fuuta wii, lankal toraakal welnataa, maa ɓe annde hiɗa wolde ɗum. An hiɗa hoolori toraakal ngal. A yahataa etoɗaa wonaa nokku yo o kama yo ara yeeya. A yejjitiino jawdi ndin heɓay aljanna, ko ndin ƴettetee soode aljanna. Si tawi woni julɗo on derfii haa julɗo ɗimmoojo makko on ɓurii mo jawdi. Julɗo ɗimmoojo makko heɓuɗo jawdi on ittiri ndin sadaka, wallitiri, darni julɓe, waɗi miskinaaɓe e muuɗum. No yiiruɗaa non on patoro no ɓurdu ma otooje njane ka aduna ɗoo, ɓur ma rewɓe labaaɓe, ɓur ma cuuɗi toowɗi marɗi clim, ko non o ɓuriray ma kadi ka aljanna. Parce que Allah tabaraka wa taala o tooñataa. Masalan, en ari enen ɗiɗo ɗoo, en naati, en juuli. Min non ko min darni juulirde nden. Mi yoɓee ko mi juuli kon. Yoɓeɗaa ko juuluɗaa kon. Mi yiltoo, mi yoɓee kadi kala ko juuluɗo nder gaa juuli kon kadi, mi hento baraaji ko mi juuli kon. Si 1000 yimɓe, si 50 yimɓe, si 10 yimɓe juulii nder gaa, bere baraaji ko ɓe heɓi kon fof kadi mi ƴettee mi jonne Abdoulaye Kala en tant que ko an darni nde juulirde ɗoo, jaɓu embere yimɓe 100 ko juuli nder gaa kon, mi watta ɗum ka jiiba mi yalta, ƴetta embere baraaji an ko juuluɗaa kon watta ka jiiba ma yalta, en fotay. Allah le na tooñoowo, en fotoyay aljanna ɗon, en fotata aljanna. Ko non, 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 non. En naati juulugol. Ko mi ɓorni kon ko min jeyi. En naati juulugol. Min mi kun kaftaanin kun oɗa ɓorni ko min soodani. Kun kaftaanin kun oɗa ɓorni ko min soodani. Oɗa kadi kufunun kun ko min okki mo. Maadaama a ɓornike ko mi okku ma, a waɗi dewal, kala dewal ngal marɗaa, kala ko annduɗaa a yoɓaama, wano ɗum débloquete kadi. Min Abdoulaye Kala mi jonne, sey ɗum ɗo waali ɗaani. Siiɗi goy hara ka mi woni ɗo, miɗo e nder bonnere. Bonnere nden mi yoɓete nde feere, kono baraaji an ɗin arata. Si tawi noon enen wonɓe julde ɗa nder gaa ɓe, masalan, ɗo mari kaftaani hoy tato e ɓornaa koye nder gaa, misal. Ko anndingol ma si a wakkilaaki ɗaɓɓuɗaa jawdi, laɓɓinaa anniyee ma on finansaandi, haa oɗa kañum wakkilike heɓi, o yurminkinaaki haa o heɓi, o laɓɓini anniyee on finansiima, seedee no o ɓuriray ma noon ka aljanna, ɓuri no o ɓuriray ma noon ka aduna ɗo, ko ɗum wonde. Yoɓeɗaa julde ma nden watta ka jiiba, mi yoɓe julde an nden mi watta ka jiiba, mi fokkita, a kaari hari no ɓornino kaftaani o juuli ɗo haa moƴƴi, o yoɓaama 100, an kadi jaɓu 100. Kaari juuli ɗo haa moƴƴi, on kadi ko kaftaani o ɓornaa, o yoɓano 1000, ɓay hari on ɗon julde makko nden no moƴƴi, moƴƴano, an kadi a heɓay 1000. En fotay. Ko non, non, non. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ƴetti aljanna mum, on yeeyi, o okkaali, o luɓaali, o luwinaali, o yeeyi gomɗinɓe ɓen no woodani ɓe aljanna. Masalan, soodanɗo lan biye on mi ari ɗo, ko jooɗiiɗo Mozambique. Mi yiiraali mo yiitere an nden haa hannde mi anndaa mo. Kanko kadi o anndaa lan si wonaa ko yiilan e vidéoji. Wallahi billahi mi anndaa ko mo honto e Fuuta. Miɗo anndi noon innde makko nden, miɗo jogii numéro téléphone makko on. Aha, jooni Oustaz jaɓee o coggu biye ɗo, yahon nokkel kaari, yahon nokkel kaari, yottinoyon ton kadi, ko mi wonnande ɗo nani noon ɓen ton kadi. Ɓen no nande ɓuri ko min mi nanini mo kon. Kono ɓay mo jogii jawdi, o yii ka aljanna on soodete transfert. Jooni kala mo haadara mo waɗɗen ɗo, hay ka o woni Mozambique ton, hara mo waali ɗaani. Kala baraaji ko heɓi ɗo, naawa majji yahay tawoya mo ton. Si o maraano moyen, o ɗaɓɓaano o heɓi, o anndi aljanna no jeyaa e ko okkata mo mbuuɗi, o jooɗii ton, so jentike tafsir jandi haa o ina, "Ah, moodi, ah, Ah, mo marago ko yurmi wawi. Ndaara ɗum ɗo marno mi naɓay ɓe hajju, ndaara mi darnanayno ɓe, mi finansayno ɓe, ɓe yaha. O heɓa njoddi anniye on, kono anniye on e kuugal ngal fota njoddi. Ko seede, ko jawdi ndin e wonki kin heɓata aljanna. Ɗum ni ni ka woni toon si himo e bayana, o heɓa bayana, on bayana mo Abdullahi Taala waɗi ga on wano mum kadi ambale ɗo jonne ɓuri DHL. Ɓen ɓuri hoolaare hewtingol jonnal hannde ka hoore leydi ɗo DHL. Jonne ɓurɗo ɓen ɓay ko malaika ambale naɓa e jonno yon kaari Mozambique. Par ce que ko kanko finance o ko waɗa ɗo. Hakaza. Ko ni Usman bun Affan, ɓay Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fokkiti ka gere Tabuk. Ɓe maaki as-safaru ba'id. Yandu no woɗɗi dey, Tabuka no woɗɗiti Madina. Al adu qawiyu, ayɓe haɓideteɓe no mari doole. Financement fi sabilillah. Sahaba ɓen addi, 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 addude. Usman bun Affan addi mbabbi wulure. Wi Nelaaɗo aray ɗum ɗo ko ko yaho ɓen waɗɗo. Buy addi, kono tawi ɓe ɓe jippo, ɓe jippi ɓe du'i. Kono yonata ɓe ƴawi. Ɓe tori Usman bun Affan gooto addi mbabbi wulure. Ɓe jippi ɓe du'i. Ɓe ƴawi, ɓe tori yonata, o addi mbabbi wulure, o watti ɗon dirhamu wulure. Woni mbabbi guluuje tati e dirhamu wulure. Ko finance fi jihadi wooti, wona ko ji finance ila ka o naati diina, wona ɗum wiiɗen. Nelaaɗo jippi, ndaare seede on, jawdi ndin no yaawi ko okkata aljanna. Nelaaɗo du'ani Usman bun Affan du'a mo sahaba ɓen hay gooto heɓaali. Mo sahaba ɓen hay gooto heɓaali goy, Abubakri no adi fof gomɗinde. Ɓe maaki iman Abubakri tun si waɗama e beɗo balance. Iman moftan ɗen fof si waɗama e beɗo balance. Iman Abubakri on peesay, kono Abubakri wurwama heɓaali on du'a. Sayyidina Aliya, ko ɓiɗɗo bappa Nelaaɗo, ko esiraawo Nelaaɗo, ko lontiiɗo Nelaaɗo. Aliya wuri haa ma heɓaali on du'a. Ɓe jippi, ɓe ƴetti sooke o maɓɓe ngon, ɓe fayi hoore Usman bun Affan. Ɓe maaki, "Ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm." Ɓe wi, "Usmani, ay ko huuɗa." Ye, Usmani he, mi waɗi on seede. Usmani lorrotaako kala ko huuwi haa o maaya. No firi, hay si Usmani waɗi jina, hay so yari feere, hay so wari hoore, ko ma fa'ala, ko kala ko huuwi. Kono attention, Nelaaɗo no anndi Allah tabaraka wa ta'ala no reena Usman e waɗugol ɗum. Ko misal ɗum mi anndi. Ko anndi ngol en, sa finance jawdi ndin, a du'anete, a jooranete du'aaji, ko gooto du'anaaka. An noon a faalaaka ɗin du'a ɗon, on ɗin baraaji ɗon, an ko yaa wonu du'an tuuɗo tun, a etotaa ko wona du'aneteeɗo. Ii, a etotaa ko wona du'aneteeɗo. Ko ɗum addi yo Usman heɓu on du'a ɗon nane, Nelaaɗo maaki. Mo anndanɗaa hoore maa ko laa yantiqu anil hawa. Nelaaɗo maaki, wo kala ko Usmani waɗi ɓaawo hannde, wo o lorrotaako nani. Ii, hay si Usmani wari hoore, hay si Usmani sirki, fii tun ɓayi, ngil doonu wiil ɗo addaama. Abubakar wurama heɓaali on du'a. Umarul Faruq wurama heɓaali on du'a. Wonen ɗaɓɓooɓe jawdi, ƴetten ndi sooden aljanna. Ko ni sahaabaaɓe rewi hella ka jawle. Soodi aljanna. Bal yoni en tun ko tawa ton, kala ndiya wona ɗa yareede Madinatul Munawwar, ko Usman bun Affan itti ka jiiba mum soodi. Ɓay ɓe hewti Makka, ɓay ko kolooji ɗiɗi. Nduya koloru ko ndiyam mettuɗam, nduya koloru ko ndiyam welɗam. Ndun ɗon ko junngo Alyahuudaaɓe woni. Ɓe jaɓataa julɓe ɓe njoogoya ton. Usman, c'est un patron. Ko marɗo jawdi, ha? O yehi o yiidoyi Alyahuudaaɓe, enen ɗo faalan e yandu koloru, ko jeel, ko tel, o ƴawni ka jiiba makko, o yoɓi. O ɗanndi e on yareede ɗon. Hay si hannde pompiiji ittiraama nokku goo, addaama ma biiri jam jam addaama, kono ma daama o adike soodude koloru yaran ɗum, e wi'ay ko ndiyam makko na yareede haa kawni ɗon. Anndi ton noon Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lanndaama, "Ayyu sadaqatin afdal?" Qala, "Saqyu ma'in." Nelaaɗo lanndaama sadakaaji ɗin fof, kono no ɓuri moƴƴude ɓe maaki ko yarnugol goɗɗo ndiyam. An si en wondi ɗo mo ndiyam ari, si mi ƴetti gootum, anndingol ma a yoɓantaa lan ko ya lanndo lay ne min kadi mi ƴettu gootum. Anndingol ma si ko e ma mi sippi, mi ƴetti ndiyam kun an kun, awa mi sippi e ñolngal. E min kadi mi ƴettu gootum. Tawno si canngahu yeeyirku ndiyam kun ari na ndiyam ɗam hatto yimɓe ƴettu. Fay ɗo ko faydala. Jooni, an ɓee ɗo marɓe millionji, millionji. Dala, ɓee ɗoo alaa waɗde, kono an kadi a yejjiti, embere ko faayi dala ma on waawi heɓude, a yejjitino an kadi ɗa wuddiri ɗum. Ɓurɗo ma jawdi woo, si o hulii Alla, o laaɓii, o nunɗii, o ɓurete kadi soodugol aljanna. Musiɓɓe julɓe, ko ɗii ɗoo piiji heɓata aljanna. Ngayngu e haasidiyaagal heɓataa aljanna. Koftindiro e duñindiro heɓataa aljanna. Ko yiɗangol hoore mum, ko yiɗani ɗimmooɓe muɗum ɓen kon, sifa ko Ikramata bun Abi Jahli waɗi ɗaa kon, ka ndiyan ɗaa naanen, ko ɗum heɓata aljanna. Wonaa juurondiro. Ɓaa ko a njulaajo, hiɗa ɓuri lan mbuuɗi, hari si Alla jaɓi a yeeyataa ɗo mi ɓilindirte gouvernement. Ɓay ko a waajotooɗo maa ko a jannooɗo, ɓaa ari ɗo annda minen kadi ko menen adi ma arde ɗo, hiiro a weeru, goɗɗo nanataa e to maa ɗo. E demisaaji ɗin e fof. Ii, on ɓilindiro heɓataa aljanna. Yiɗindiranen ko yiɗinanɗen hoore men kon. La yakmulul mar'ul iman hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi wa hatta yatajannaba al kadiba fi mizahihi. Neɗɗo wonataa gomɗinɗo, iman makko on timmataa haa o yiɗana ɗimmo makko ɓen ko yiɗani hoore makko kon. Njulaajo on no jooɗii watta saay to, no sutii ko imaamu ɓe woni kokkisindirde kon. Imaamu ɓen no jooɗii ka juulirde ga, no sutii ko njulaaɓe ɓen kokkisindirde kon. Gooto alaa jaɓde yiide ko hoore mum kon. Tawi le bakkaatuuji goɗɗo naadataa ma yinte, ko ɗi maa ɗin naada e ma. Anndi jaataa haa o bakkaatuuji goɗɗo ko ɗi ɗuuɗi o, haa woni maa ɗin ɓay ko ɗin sunna e ma. Ɗe hadiise fof no janngaa hunjaa. Ayi, la yakmulul mar'ul iman hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatta yatajannaba al kadiba fi mizahihi. Ɗe hadiiseeje fof no hunjaa, akhi. Si huunde yanndiima e o ko taw ko yowondiri e geɓal maa ko yowondiri e teddungal, a annday o hadiise no hunjaa kono alaa gollitiraade. Ngayngu e haasidiyaagal e an kadi min kadi heɓataa aljanna. Ndaaree Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɓaa ɓe hewti Madina, ndaaree no ɓe composiri gouvernement maɓɓe on. Sallijo maɓɓe ko montuɓe nomi. Jiyaaɗo mo Éthiopie to Bilal bun Rabah, ɓaleeri mir. Ɓe wi'a, "Ala haray jooni Ali ɓay on ɗon ko ɓiɗɗo bappa am, ko esiraawo am, haray on ɗon yo hikkoɗa. Abubakri ɓay ko on adii lan gomɗinde, ko menen iwdi Makka, on ɗon yo hikkoɗa." Naa non ɓe senndiri. Kala gaynooɓe haaju ɓen, ka ɓe iwri fof e aduna hawtindiren ɓe nokku ngootun, tawi lanndo ko on to ɓe iwi. Maadaama ko gaynooɓe haaju, mooɓindiren fof waɗen nokku ngootun. Kala ɓe gaynataa haaju ɓen fof, bonɓe ɓen fof hawtindiren nokku ngootun, wota e lanndo ko on to ɓe jeyaa, ɗon e marsinay. Masalan, yaa akhi, an a halfinaama juulirde, ma a halfinaama jam'iyya, ma a halfinaama marché, ma a halfinaama association. A waɗii dictaturiyaagal ɗon, a waɗii rasisiyaagal ɗon, a waɗii ko ɗum an e be ɗum an ɗon, a waɗii oo ɗoo ko mo an, oo ɗoo naa mo an ɗon. Hii, yaa akhi, hiɗen jooɗii ɗoo, hiɗen fela lanɗo on dow to. A ndaaray gouvernement on fof, ila ka fuɗɗi haa ka hatti, fof ko yettoore kaari e kaari, yettoore kaari e kaari, yetta ko hatta jammiten ko ɓaa, e yewtere nden ko jentetende haa ka net, ko jentetende Lagine toon kadi. Ko leñol makko ngol tun o kilaati. Ñande goo décret yaltuno fii courant. Mi yehi mi limi yettooje ɗen. Tawi ko jilli e yettoore makko kanko numuɗo on e nder 80 et quelques personnes, tawi ko yettooje tati jilli. Ii, hiɗen yi'a ellaaji on lanɗo ɗon yawane mo hii, an hiɗa waɗa e juulirde, ma e jam'iyya, ma ɗa waɗa e marché, hiɗa waɗa rasisiyaagal, hiɗa ɓurdiri ɗo ɓaawo ɗo ko mono ke ka ɗo. Hii, yeeti yaa, hii sa waɗaama président de la république, ko ɗum waɗata. Iye, tinsi ko an nomata ministre ɓe ɓen e directeur ɓe ɓen, ko on ɗum waɗata. Eto lan. Hiɗa jaɓi, lanɗo on so waɗi rasisiyaagal o échouay, o gaynataa laamu ngun. A jaɓa imaamuujo on ma président o jokkere en ɗan, président de réunion on ɗon si waɗi rasisiyaagal wonde on ɗon kan gaynataa. O ɗa hiɗa jaɓi kala lanɗo naatuɗo e rasisiyaagal o heɓa échec. O échouay, o gaynataa, hiɗa jaɓi ɗum. Hii, o hooreejo ka juulirde, e hooreejo ka réunion jokkere en ɗan, e hooreejo ka njula, on ɗon kan si waɗi rasisiyaagal, on ɗon kan gaynay. Ɓay ɗon ellan ko wontirɗo e ella men, yaa ikhwani. Ko nii aljanna on soodirtee. Sonnaajo yawagol moodi makko, bewa hoore makko, ɗum okkataa aljanna. Haray ko nii, musiɓɓe julɓe, aljanna ko ko yeeyetee, en addii aaya Alqur'aana. Aljanna no satti prix, en addii hadiis, wonde hoyaa memotaako. Jooni non e hino mo ka wonɗaa ɗo, haa hannde a darnii chambre hun gootun, okkuɗaa goɗɗo saabiije ɗen, si tawii nii, anndu ɗa mari saamburu ka aljanna, inchallah, si Allah wallii ma sadaka maa on bonaali. Ka joɗɗaa ɗon, ndaaruɗon non. Ɓay non, enen ko ko marɗo on waɗi kon, masalan, si wiyaama sabilillahi fii juulirde nden, maa sabilillahi fii nawnuɗo on, maa sabilillahi fii pon on. Ɓaa onon fof ɗon anndi mi Abdullahi Kala mi voyage. Ɗon anndiri lan hella 100 000 dollars, 200 000, 500 000, haa 1 million de dollars. On fof jooɗo ɗon. On waɗataa versement mon on, hiɗon ndaarde Abdullahi Kala. Mi adda on misal ngal e am min. No gasa ko min woni ndaaroowo on, kono mi adda ngal e am. On fof abboɗon haa si tawi Abdullahi Kala wallini 100 dollars. 100 dollars non fof. Allah jonnata a toori mo ɗo woni. Hara ko min Allah okkunoo jawdi ko okki Abdullahi Kala nun. Ko min mi ƴettayno charge fii siman. Mi ƴettayno fii 50% de financement. On say non kala e mon yaltina 10 dollars, 10 dollars USA, 5 dollars, 5 dollars. On yejjitiino. Koni yo e hoore ko yawanɗon lan kon fof miɗo ɓuri on. Ka baraaji 100 dollars e baraaji 10 dollars no fota. Bal, hino ko ɓuri hulɓinaade kon. En seedataa ɗon kadi, haa mi hettay baraaji 10 dollars, 10 dollars mon on, mi watta e hoore 100 dollars on. Hiɗon anndi ko fii honɗum? Ño'ol lan, bonno innde an nden. Tawi so ño'ii lan on yejjitiino koye kun 10 dollars hun bajjum kun waɗuɗon ko ɗon kadi rewetee mi hetta. Wonaa nii fewndorɗen, ɗen anndindiri, ko nii fewndorɗen. Tawi si min Abdullahi Kala mi waɗi 100 dollars, ko fotunoo si tawi ɗon anndunoo valeur o sadaka, ko ɗum ɗo naadata aljanna, aljanna ko ko yeeyetee, ko ndi jawdi heɓata, on fof ko yo on mono nun. E on, hara ko min wannoo 100 dollars, hara ko Abdullahi Kala wannoo 10 dollars. Ko ɗon haannoɗaa kilaasude hoore ma. Ko yaa seytin ka ɓernde ma, ko tawi ko min mi naɓii baraaji ɗi 100 dollars, ko yo ɗum, ko yaa haawo ɗum nun ɗuuɗane. Kono naa ɗum waɗata, mi naɓay baraaji ɗi 100 dollars, a wowlay ɗan kadi haa mi heɓita baraaji 10 dollars ma, mi watta hoore 100 dollars mo yaafi. Wonen yiɗuɓe, yiɗindirɓe, wonen wakkiliiɓe ɗaɓɓugol jawdi, wonen janngooɓe faama, wonen waɗirooɓe kala ko waɗeten kon fii Allah. Sooden aljanna e hoore jam, naaten aljanna e hoore jam. Kala ko darnuɗaa ka hoore leydi ɗo, Alqur'aana wi, "Inna la jaa'iluuna ma alayha sa'idan juruza." Kala ko woni ka hoore leydi ɗo, Qur'aana wi, men muncay ndi leydi ɗo, ndi noti saaka. Noti saan ndin no ton, ndin ko kaŋŋeeri. Si ndi ɗo sortaama, ndin ɗon addaama, tawi ɗa mari ɗon chambre gooto ko ilal abad, ko furay, laawol rewataa e makko aduna. A maayataa, accaa, a heɓataa ñamaande yooloowo kadi chambre on. So a heɓii chambre gooto, naatore a heɓii villa lanni. Hiɓa Abu Bakri waɗi ko ko waɗi ɗo, o heɓi aljanna ka o heɓaali. Alqur'aana jippiire ko ni si ɗum ɗa. Ɓe wii en e qissa nokku goo ñande goo. Goɗɗo yalti wii no waɗde tour di aljanna, o annday ko honno aljanna Allah on fotata. O ƴetti puccu, o dogi duuɓi 1000 e qissa. O jooɗii e ley leggal, o fowtii. Mo yalti waɗugol tour di aljanna. Debbo wuurul ayni fittoowo tawi mo ɗon hiwrii mo, o hiwriti. Wi, "Baa hombo ko min kaari, kori jam, haa miɗo yalti jindugol annda honno aljanna Allah on fotata. Ko honto yi'uɗaa?" O indiki ka o yi'i ɗon nokkel kaari. Debbo on hayli hoore, wi, "A ko wakkilagol non. Ila ka iwɗaa ɗon haa ka wonɗaa ɗo, a gaynaali traversude tannde Abuu Bakri nden tawa." Ya, ŋallini en yi'aali Bilaal bun Rabaahi tun ko toon 9 kaŋŋe o soodiri mo. On yi'aali fii sabilillahi waɗanoɗaa o mooɓe biyi ko mari o addi. Ɗum no ŋallini. Ŋallina. Sa fokkitii jiɓaade, hee, e si o qissa ɗuɗɗinaali. Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam maaki, "Inna fil jannati shajar." Annde leggal gootal hiɗon tawa ka aljanna hara, "La yasiiru raakibu fii zillihaa mi'ata aamin wa laa yaqta'u zillahaa." Wo waɗɗiiɗo puccu tawa no doga e ley ɗowdi leggal gootal on. Yahay ndaaroyon ka tafsiru, ɓe wii ɗon zillan zalilan, ɗowɗe ɗowɗinaade, yahay ndaaroyon ɗon. Wo waɗɗiiɗo puccu, no ƴetta puccu makko ngun, doga e ley ɗowdi leggal duuɓi 100, jemma alaa ñalorma alaa, hara hani o gaynaali sortaade e ley ɗowdi ndin. Si yeetaama tannde gooto no fota non, yedday en, hawna en. An hino ka jooɗiɗaa ɗo, hay année si ngootu a maraaka aljanna tawi ɗa jooɗi ɗo. Hoore ko yawanɗaa men, menen patron ɓe ɓen kon fof mi kilasa hoore an ka patron. Mi waɗa contraire. Hoore ko e hoore ko yawanɗaa patron ɓe ɓen, menen patron ɓe ɓen kon fof fewndo ɗo nini ɗo, sa ndaari ila ka fulawa amen. Heɓi Conakry, heɓi Monrovia ɗo, a taway a anndi miɗo mari kihun kun mi darni mi hokki goɗɗo. A anndi miɗo mari anes un kun mi darni mi hokki goɗɗo. A anndi miɗo mari mabese un kun mi darni mi hokki goɗɗo. Hoore ko jooɗiɗaa hiɗa yawande lan kon fof min patron. An miskino, hiɗa jooɗi, hiɗa wi'a ala Allah jonnata toori mo ɗo woni. Tawi ngol konngol kadi ngol wowletaake tawo. Hara a wi'i Allah nunɗaa. Hiɗa yawani lan, hoore ko yawanɗaa lan kon, ndaari ko saabiije jelu, darnuɗaa gaynuɗaa, feriɗaa yimɓe an kadi. On say noon si waawaa ala yawande. Hoore ko on ɗa ala yawande kon fof miɗo yeeso ma, akhi. No yirɗaa ni, miɗo ɓurdu ma kanna, miɗo ɓurdu ma kala hara. Ɓuri ɗum, ɓay Allah tooñataa. Watte ñiili musiɓɓe julɓe, rewen e ɗi wonkiiji, rewen e ɗe jawle, sooden oo ɗo aljanna. Marɗo mbuuɗi ɗin, o ɗaanoto o naada baraaji. Si o hulaali Allah wano o ɗaanorta kadi o naada bakkaatu. Wiide, kala masalan darnuɓe nde ɗo juulirde mo kaaroore mum woni ga, mo ventilateur mum woni ga, o tawaaka ka bayaana. Kono kala baraaji enen wonɓe ga ɓe on, na ɗum fof ko lettinnete tawoya mo. Hi organise ɗo on non yo baraaji ɗin waɗu. Abdoulaye Kala jaɓɗo paasi ɗin yow. E dépense ɗe ngure ma mi ƴetti pendant 30 jours yow. Monrovia, Abidjan, e Conakry, Abidjan, Abidjan, Monrovia, 5 500 000 billet on sooda. Ko fii quatre pays kadi o addi billet mum, mi yaw ɗii ɗoo ɗiɗi taw. Aérien. I, on ɗon naa kala ka o woniri ɗon e aduna, naa haray no yahude tawa mo. Alqur'aana wi, "Qul i'malu wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Imme gollon, finanson jawle mooɗon ɗen, saakiton ɗe, yiɗanon ɗimmooɓe mooɗon ɓen. Al muslimu akhul muslim, julɗo ko musiɗɗo julɗo, ka o yiri wo mo wo ko yo wernu mo, naa yo iññi mo, naa yo raɗa mo. Haa nde Nelaaɗo yaali julɗo lanndii mo ko mo honto e kamen fii yo ɓe anndu no ɓe kilaasirta mo. Min kam mi ari mi tawi on ɗo, onon on wattaa ɗum. Ka arɗon tawɗon lan Konaakiri juulirde, baylo baya ka min kadi mi woni imaamu ɗo. On hewtay tun mi lanndo on ene onon ko honto e ɗo mon. Ɗon anndi ko mi woni on lanndorde ko mi anndu si mi jonnay on micro maa si mi feƴƴinay on julno. Onon ɗo on wattaa ɗum. E, miɗo hunji o hadiise ɗa nafi. Pullo fof tawi wonaa heɓugol on hettagol attention. Na kaari janngi dey woni sarti. Na kaari heɓi dey woni sarti. Na kaari laamike dey woni sarti. Ko o ɗaɓɓiri ɗum baraaji o mariiɗi kadi. En addiino ndeya ñannde ɗo kadi kawreta ballo, wiiɗen golle ɗen ko yo ɗe naɓore laahara si ko yo Allah yoɓu. No heewi ko jooɗotoɗaa waɗaa dewal ɗo, bonoɗaa e yimɓe ɓen, ɓe ƴetta dewal ngal ɓe naɓa. Yo Allah tabaaraka wa taala on ɓeydu en moƴƴinande. Ɓattoɗen karamokooɓe jannooɓe ɓen e nder Monrovia, ɓay ko ɗo wonɗen. Ɓattoɗen karamokooɓe ɓen, janngen junngo maɓɓe. Teddinen ɓe, okkoren ɓe. Ko ɗum woni ko mi wasiyii en. Pooɗiten marɓe ɓen ɓannen. Wota en yego ɓanni no ɓe ɗaɓɓiri jawle ɗen. Pooɗiten ɓe ɓannen, mawninen ɓe, marɗo e ganndo e lanɗo, ko teddinteeɓe, ko ɓanniteteeɓe. Yiɗindiren hakkundeeji men, itten feddeeji feddeeji hakkundeeji men. Wa'en no sahaabaaɓe ɓen wa'ino ini jogondirɓe, yiɗindiri, yurmondiri. Wonen huunde wootere. Sooden aljanna Allah on simaayen. Gooto kala e men hannde yo werefiyu, est-ce que soodii motooru ka aljanna? Ko honɗum woni soodugol motooru ka aljanna? Ko hannde a soodii masiŋ o okkuɗaa goɗɗo. Kuuru maa on ko parc tew otooje. Gooto kala e men tewti yo yaw werefiya ɗum. Gooto kala e me'en yo ndaaru. Est-ce que enen hikkorɓe ɓen ka diina, en yurmini, en ɓanniti, en fonni, en yiɗani janngooɓe ɓen, e julneteeɓe ɓen, e ƴanneteeɓe ɓen, e arooɓe iwra e laawi ɗin fow? Doo kala wakkiliiɗo derfi haa maayi, o soodaali aljanna, Allah tabaaraka wa ta'ala taynaali, o janfaaki, o janfotaako, wo a waaray, o duwaaka mo fus. Wo inna Allaha ashtara min al-mu'minin amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna, yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtulun wa yuqtalun, wa'dan alayhi haqqan fit tawrati, kadi goy, ila ka Tawreeta goy, Allah wi yeetino ɓen kadi aljanna ko ko yeete na man fuɗɗi, wal injil, ka Injila kadi goy mi yeetino ɓen kadi aljanna ko ko yeete wona ko kete, wal qur'an, e nde Alqur'aanaare ɗo kadi. Omo nawfa, haa nde jiɓotoɗaa si Allah hunnay ma, si hunnataa e, mi ƴetta ki wonki an jooni mi jonna Allah, mi ronka heɓoyde aljanna. Hee, ma mi ƴetta ndi jawdi an jooni mi jonna Allah, mi ronka heɓoyde aljanna. Allah wi, e, an kadi ya akhi, wa man awfa bi ahdihi min Allah. Fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bih. Dhalika huwa al-fawzu al-azim. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yo Allah okkor en jawle ko soodiri en aljanna. Yo Allah okkor en ganndal ko soodiri en aljanna. Yo Allah okkor en iman e peewal e tawhiidi e kulol Allah ko soodiri en aljanna. Yo Allah okkor en jippitaare ko soodiri en aljanna. Mi torike Allah. Allah wota en maayu hara kanko Allah o yaafaaki en. Kala bakkaatuuji ɗi tooloduɗen ka juulirde ɗo, ɗi tewiɗen e ɗi faljuɗen, ɗi suuɗuɗen e ɗi feññinɗen, mi torike Allah yo yaafo ɗi fof si yalten ɗo. Kala ayiiɓe mo wonduɗen mo tawata si on ɗon anndike en ugginoto foti ko aduna foti ko laara, mi torike Allah ya hayyu ya qayyum, yo Allah surru mo hara gooto anndaali mo aduna e laahara. Bakkaatu on yo yaafo hara o nanngitiraali en aduna e laahara. Yo Allah waɗ en ɗaɓɓooɓe, yo Allah waɗ en yaajuɓe arsike heɓooɓe soodira aljanna. Yo Allah waɗ en janngooɓe, o waɗ en yaajuɓe haqqille, hunjotooɓe, waawooɓe, maanditotooɓe, gollitirooɓe, ɗiggira ganndal ngal, naatira ngal aljanna. Mi torike Allah, ɓay kala ka woni ɗon, haray on tigi ko jarribaaɗo, kala ka Allah waɗi en ɗon, yo Allah wallu en lummben e examen mo waɗana ɗen on, tawa en naatay aljanna, ya Rabbi. Allah waɗ en teddinooɓe karamokooɓe men ɓe, woten yawo karamokooɓe meɗen ɓe, woten yawo imaamu meɗen ɓe, teddinen ɓe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Numéro téléphone, e kadi jooni haray mi waynike, miɗo inna astawdi'ukum Allahu alladhi la yudi'u wada'i'u. Haray ko wonduɗen ɗo bi'idhnillah, ko janngo bimbi 7, haray mi waynike. Numéro téléphone kam mi nototo ɗo e ɗum, haray en waɗay 0770. Mi maana 0, 7 ji ɗiɗi, watton kadi 0, waɗon 78, waɗon 70, waɗon 71. Amma numéro téléphone ji ɗin, e ko ɗum woni Lagine, e ka Orange ko 628 60 53 09. Ko on numéro kadi woni ka Viber. Areba, code on ko 664, même numéro. Celcom 657, même numéro. Intercell 631, même numéro. Adresse on ka Facebook, ka Skype, ka YouTube, on waɗay abdoulaye.kala@gmail.com, inchallahu taala. Haray miɗo toro yaafuye karamokooɓe ɓe mi tawi ɓe nga, mi weltanike ɓe, mi jarnii ɓe. E ko nii mi acciri ma, mi acciri ko hewtiraani, balɓe ɓeydii wakkilaade, ɓe ɓeydii mooɓutude. Ɓaawo an, yo Allah tabaaraka wa taala yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoɗndi. Njulaaɓe kippuɓe ɓe marché ɓen, ɓen ɗon kadi wakkilike, ɓannike yimɓe ɓen, waɗi financement ji, mi weltanike ɓen kadi, yo Allah yoɓ ɓen ɗon kadi ko ɓuri moƴƴude e njoɗndi. Kala mo mi heɓi e muɗum konngol maa kuugal, miɗo torii on tigi yo o yaafo lan sabi Allah, min kan huunde alaa ko mi waɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.